Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Pinal TV, onon e jam. Bisimilla mooɗon e yeewtere meɗen, mbiyaten yeewtere meɗen, ɗum woni banngal cellal, woni hono ko ngarten nadde e muɗum. Nde ɗo yeewtere banngal cellal, no mbiruɗen ni, yeewtere nde eɗen ngaɗa ɗum ley suudu meɗen télé Pinal TV ɗo. Nden noon yeewtere nde ɗo, ɗo mbaawi hedde nde beetay aseweere fuu wakkati 10 heures, e ɗo suudu meɗen télé Pinal TV ɗo, yeewtere nde oɗon mbaawi hedde ɗum. Yeewtere meɗen nde eɗen cilmina dogotoro en meɗen, jogiiɓe annde banngal dogotoroyaaku, nden no du fulɓe haalooɓe fulfulde laaɓnde tal, mbattondirten ɗo hakkille. Yeewtere fuu nde keɓɗen, dogotoro fuu mo keɓɗen, a tawan o dunke hono banngal ñaw mo lanndondirte e muɗum o, o sifanoo en ñaw o, o haalana en ñaw o worri, nden no faa keɓen no faamu ko heewi e banngal ñawuuji ɗi. Nden no du, se won mo Allah arsingini on ɗon ñaw, doga law yaade dogotoro, yalla na heɓa safaare illa ɗum tiiɗaali. Ay, ɗum e banndum woni hono immaade yeewtere meɗen nde. Ɗum ne, banndiraaɓe, bisimilla mooɗon e yeewtere nde. Hannde du en keɓi dogotoro meɗen. Dogotoro meɗen mo tampataa, haaɓataa tawdeede e meɗen wakkati fuu ley Pinal TV ɗo, banngal yeewtere meɗen cellal, Docteur Sekou Landouré, kanko woni mo keɓɗen hannde. Ɗum ne, en cilminan mo e yeewtere meɗen. Docteur, bisimilla maaɗa. Sa ɓuri, ñalle jam. Bisimilla maaɗa e yeewtere meɗen nde mbowɗa waɗande en wakkati fuu. Aywa, hannde du, e ƴeewooɓe Pinal TV ana cilmina sanne, eɓe njette du sanne e tinnaare maaɗa. Min du mi salmini sanne. Sabi yoppude golle mum wakkati fuu, se wara ɗo, ɗum wona ko newi. Aya, ɗum ne, miɗon anndanima, e ƴeewooɓe ɗo ana anndanima sanne. E ɓe kolli wiide du hono jewte men e banngal cellal ɗe ana jogii nafa sanne. Ko haalte heen ko eɓe paama, nden no eɗum joganii ɓe nafa. Ay, ɗum no vraiment faa hannde aɗa yetta e majjum. E bisimilla maaɗa, docteur, hannde ko kaaleten e muɗum ko, en kaalan banngal ñaw, ɗum woni ɗowru raneeru. Mi anndaa hono tuubakuuɓe mbiyata ɗum, min mi nanta tuubakuure. Aywa, bawrankooɓe kadi mbiyata soko soko ni jee. Tuubakuuɓe mbiya noon ɗowru raneeru woni ko mbiyata. Bisimilla maaɗa, aɗa waawi salmininde hono ƴeewooɓe, nden ka naaten e yeewtere nde. D'accord, donc mi salmini ƴeewooɓe Pinal TV fuu, Tabital Pulaaku fuu to wordi, mi salmina ɓe sanne. Sanne, merci. Bisimilla maaɗa e docteur. Aywa, banndiraaɓe, en cilmini docteur o, jooni en ngaran nadde e yeewtere men e nde no mbiruɗen ni hannde e banngal ɗowru raneeru woni hono ko kaalten haala muɗum. Eɗen anndi ɗowru raneeru yo ñaw noon, ñaw keewɗo e ley leydi ndi, nden no du ñaw du, kamɓe dogotoro en ɓe anndi. Ka enen jaati ko njiyeten se ɗowru raneeru nanngi neɗɗo jokka ana seeɗa ɗo, ana seeɗa ɗo, ana seeɗa ɗo faa timmina semmbe muɗum. Aywa. Sereende e hunuko joomum weli de. Dogotoro kañum anndi ñaw, kañum du woni annduɗo safaare ñaw. Enen ka walaa ko annduɗen heen. Dogotoro o ngarten lanndondirde jooni. Docteur Sekou Landouré, ɗowru raneeru. Min ni mi anndaa no ɗum wiyetee tuubakuure. Aɗa waawi haalande no ɗum wiyetee tuubakuure. E jooni ɗowru raneeru ndu, hoto ɗum nanngata neɗɗo? Hoto jaati ɗowru raneeru ndu nanngata e terɗe ɓii Aadama? D'accord. D'accord, Ɓoli. Ɗum weli kam sanne, parce que on ñaw ana heewi sanne ley leydi ndi, ka yimɓe anndaa sanne. Parce que so wiyaama ɗowru raneeru tan, yimɓe ko ɗojjete ko tan yiyete, ani ko nannge buuce. Sanne. Ka ɗowru raneeru ñaw noon ana nannga terɗe nokku neɗɗo fuu. Ka ko buuce ko ɓuri heewde. Tuubakoore ɓe mbiya tuberculose. Tuberculose o ana heewi leydi ndi sanne. Ka ko ɓuri anndaa fuu, so joomum ana ɗojja ɗoyru ndu bantititta fey, ɓe mbiya, bon, joomum yaa ƴeewa so ɗoyru raneeru walaa e joomum. Parce que ɗon fuɗɗirta, e buuce ɗe fuɗɗirta. Ɗoyru ndu. Ɗoyru ndu, voilà. Parce que ñaw o ana waylito sanne, eɗen ngara en kaalan haala mum. Parce que so joomum ana ɗojja wattu fuu, ana haani ƴeeweede so tawee ñaw o nannga e buuce. So fuɗɗiri buuce fuu, ana waawi nanngude ɓii Aadama remme terɗe neɗɗo fuu. Donc, ka ko buuce ko ɓuri heewde, ɗum ɓura anndaa. Ɗum yimɓe anndi sanne. Ka ana nannga e terɗe. Nannga terɗe neɗɗo fuu, parce que ñaw no. Voilà, ñaw no. En kaalan haala mum, inchallah. Mais jooni ɗum ngeeƴu noon na, e ɗo raneeru ɗum ngeeƴu noon? Ɗum ngeeƴu noon jaati. Ngeeƴu, ɗum ngeeƴu noon no. Ngeeƴu so joomum ɗojji fuu e tuttaɗe woni. Allahu. So ɗojji fuu, ko ɗojjata ko tuttare, ko yaltata ko fuu ana waylititto. Donc ana laaɓa. So laaɓi fuu, donc naatara ni kine e hunuko joomum, yaa ley bokol jippo ley buuce. Jooni so nanngi buuce ɗe fuu, jokka ana waawi nanngude terɗe nokku ɗo njiɗa fuu. Ana nannga giye, ana nannga gite, ana nannga ɓooƴe, ana nannga nokku fuu. Ka ko ɓuri heewde ko fuu, ko anndaa sanne ko fuu, ko buuce ko. Dow buuce ɗe. Dow buuce ɗe, ɗum ɓuri anndaade. Voilà. Allahu akbar. Wallay famminike sanne. A jaka ñaw e ɗowru raniru wona hono buuce tan woni ko ɗum nanngata, e ɗum nannga e terɗe neɗɗo ɗe fi eppidu ɗum ngeeƴu ñaw noon. E mais docteur, hoɗum jaati latto sababu fa e ñaw ɗowru raniru nannga neɗɗo? Hoɗum woni sababu majjum? D'accord, bon. Ko ñaandu noon, ko ñaamete ko noon, na hoɗum noon jaati woni sababu ɗum? Bon, wona ko ñaamete, parce que ngeeƴu ñaw ana tawe kulleeji hewɗi. Jooni, surtout ko ɓuri heewde ɗo enen men fuu ana waylito e kosam. Kosam. Goonga, kosam, parce que nayiiji keewɗi won to ana jogii ɗum, ka ñawata ɗum. So a joomum yari kosam ko wulnaaka fuu, ngeeƴu nawi ana tawe kosam, ka ñawata daaba. Ɓe ka so ɓiyam remme yari fuu ana waylito e joomum. Kamma ɗum ko heɓirta kosam ko ana heewi e pulaaku o sanne. Maintenant, goɗɗo du won toon, ɗum wona kosam woni. E ley hunko e ɗum ati jaati ɓii aadama remme woni, ka so joomum ɗojjata fuu waylitittaako. Ka so fuu fuɗɗi ɗojjude fuu, ana waylito. E ɗowru wooturu fuu ana waawi ngeeƴu ñaw ko yuppete, e ɗowru wooturu fuu ana yaafa 10,000. Allahu. Ana yaafa 10,000. Ɗo jooni so neɗɗo gooto won ngeeƴu ñaw ga o, so ɗojjino wootere tan fuu a tawan ga kay fuu sankitoto. Sankitiki. So fuɗɗi sankitaade fuu du, waawa jaɗɗeede. Parce que henndu naɓata. Voilà, kamma ɗum, kabaaru ɗum ana tiiɗi, parce que so joomum ana ɗojja annda fuu, yehi ley luumo en, ley jama ɗum atti fuu ñaw o waylititton. Kamma ɗum timminde ñaw o ɗo men ana tiiɗi. Voilà, parce que ka ɗum hollata wiide ɗojjo fuu ɗowru raniru ndu ka woni e mum. Aha, walda. Ɗowru raniru pour que neɗɗo haala wiya ɗum ɗowru raniru fuu, ɗowru ndu d'abord kina fuɗɗa fa ƴaɓɓo balɗe 15 en. Yaa fa lebbi en. Nden kay fuu sifa mum ana waawi warde. Ka wona hollude ɗojjo fuu ɗowru raniru la. Kina ɗowru ndu ɓooya e joomum tafon. Andi fuɗɗa timminde joomum. Balɗe 15, lewru, lebbi 2 faa hitaande en. Nden kay ɗowru ndu a tawan joomum wattu fuu ana ɗojja. So ɗum warii fuu a tawan naati ley buuce. Nden kay ana waawi wiide ɗowru raniru. So wonaa ɗum ko waddata ɗowru ana kabaru ana heewi. Ko wonaa ɗowru raniru, ko ñawuuji goɗɗi keewɗi won toon wadda ɗowru. Ka pour que haala ɗowru raniru kay fuu, il faut que joomum fuɗɗa ɗojjude faa ƴaɓɓo balɗe 15 en tafon. Wattu fuu ɗum ɗojjan, jamma ñalawma fuu ɗojjan. Ka sifaaji goɗɗi gonɗi won toon kasen, so ɗi renti e ɗowru ndu fuu, ana wiya ɗum ɗowru raniru waddata ɗum. Ɗum en ngalaa haalde haala mum. Bisimilla. E jooni wallu men sifana min sifaaji ɗi. Sabu jooni ana wayi hono so en mbii ɗoyru tan, so e algadara balɗe 15, so neɗɗo na ɗojja. Mais taweede no ɗoyru heewndu ana toon, e ko wonaa ɗoyru raniru ndu. Jooni hono jaati neɗɗo watta sikkitoo, hoɗum neɗɗo matte mum, so sikkitoo, ah, est-ce que min ɗoyran ndu balɗe 15 hannde, lewru hannde miɗo ɗojja? Est-ce que ɗum wonaa ɗoyru raniru ndu? Hono hoɗum neɗɗo matata so sikkitoo ɗum? D'accord. Bon, ɗum du, anndugol mum tiiɗa sanne, parce que ɗum, so neɗɗo ana ɗojja ɗoyru, kal ɗum ati mum ana heewi. Ka so fuɗɗi ɗojjude, ƴuwi balɗe 15 fuu, caggal ɗoyru ndu fuu karti waɗan. Karti ɗi ɗum fuu a tawan aɗa oolɗi na waɗa. Karti ɗi a tawan kartuɗi ɗi. Kartuɗi ɗi ana oolɗa, wattu ɗum luuɓan. Ka wattu fuu joomum ɗojjan karta tutta. So ƴiwi balɗe 15 fuu, ɗum sifa mum ana wadda ɗoyru raniru, ɗum a tawan kartuɗi ɗi endi oolɗi. Oolɗi, aha. A tawan ene jogii henndu. Henndu ɗum. So ɗum joomum anndi e mum fuu, ko hartata ko, ko watta ɗum ati ko ɓuri balɗe 15. Fuu ana haani taweede joomum ƴeewa so tawi wonaa ngeeƴu ɗoyru raniru woni e ley ɗojjere nde. Parce que ana waylitoo sanne. Ɗum arande, sifa arande. Ngeeƴu o ɗum aɗa waawi naatde ley terɗe joomum seeɗa seeɗa faa timma. A tawan a joomum ana ɓuttiɗi arande. Fuɗɗa seeɗa seeɗa, so a tawan kilo 90, joomum wara faa kilo 100 en ou bien 30. Wattu fof ana seeɗa seeɗa, joomum timma dow koyɗe mum. Na wattu fof, fof so joomum waɗaay fay huunde, so immike beeta waawana hoore mum few, tampan tan, fey so gollaay rafi fey huunde. Na tawa ñaamdu ko ñaamta ka arande ko fuu ronki tan. Ñaamdu fey huunde welaa e hunko joomum. Woni ñaamduuji ɗi ñaamanno arande ɗe fuu, ta muuyataake. Fuu muuyataake, metteten wattu gooto, wattu fuu ana tampa, ɗowru ndu ɗum ɗojjan wattu fuu, carte ɗum won ley ɗowru. Na tawan wattu fuu so joomum wii yaltan yaha nokku goɗɗo fuu, a tawan wii fango nannga toon. Joomum waawaa yaade nokku goɗɗo to woɗɗi kasen. Arande so joomum ana ƴeewa suudu mum, yaha misire fuu, a tawa ronki tan. Fuɗɗan tampude seeɗa seeɗa. Faa jokka e waɗa, joomum waɗa ronka tampa fey ɗum. Na tawa joomum wattu fuu, calɗe mum ana wula wattu futuro. Wulaare calɗi. Wulaare calɗi wattu futuro, wattu fu a tawan ñalawma fu joomum waɗan few, huunde wala e joomum. Ka so futuro waɗi tan, wulaare nde walan. Telɗe wuran taw, a miila yiite. Ka so weeti fu, joomum a waɗan comme fe huunde wala e mum. Ha, ɗum jooni ka hono no yimɓe mbiyata jonte jemma. Jonte jemma. Jemma walaano jonta. Jonta, c'est fini, so beete, tawa fe huunde wala e joomum. Ɗum yo yoga e sifaaji mum. Sifaaji muɗum. Yoga e sifaaji. Sifaaji mum. Sanne jaati. Il faut que yimɓe annda ɗum. Parce que ana waawi fuɗɗude ɗum fadde ɗo ɗum warde. So anndaama law tan, sawreten timma. Voilà. Bon, sifaaji goɗɗi ɗum woni to, parce que comme mi haalmi ni, ɗowru raneeru ndu aɗa waawi nanngude terɗe fof. A tawan wattu du fof so joomum ana ɗojja fof, becce ɗe nawan. Na so ɗowru ana ɗojja fof haartoto, so haartike fof a tawan ƴiiƴan won ley karɗi. Ƴiiƴan tawe kartuɗi. An tawe kartuɗi. A tawan joomum hoore mum tawi ko toon. A, min kay so mi haartike tan wattu fof taykike ƴiiƴan won e karte ɗi. Ƴiiƴan ley karte fof, joomum ana ɗojja ana ɓuri balɗe 15 fof ana haani joomum yaha ƴeewoya. So tawi wonaa ngeeƴu, e ɗowru raneeru ndu waɗi ɗum. Parce que ɗowru raneeru ndu so janngi e neɗɗo, ñaaman buuce faa timma. Allahu akbar. Faa timma, joomum seeɗa seeɗa buuce ɗe, a ƴama min ngaɗan radio ŋaaji ƴeewa buuce joomum seeɗa to ñaama faa timma. Buuce ɗe jaati o ñaamde? Buuce ñaaman faa timma. So ɗum waɗi fuu, Allah dannden saadu mum, ɗum kay safara mum an tiiɗi. Allahu akbar. Bon, caggal buuce ɗum ana naata ley ƴiiƴam. So naati ley ƴiiƴam fuu, ɗum woni ko yiɗaaka sanne, parce que so ɓooyi joomum anndaaka, sawraaka fuu, sifaaji goɗɗi warta, nanngan ɓernde. So nanngi ɓernde fuu, ndiyam ɗan saggata ley ɓernde, joomum a tawan ɓernde nde ɓuutan. Donc terɗe ɗe fuu ɓaman ndiyam. Ɗum ɗowru raneeru du ana wadda ɗum. Ko ɓuri heewde kasen fuu ana nannga giye. A tawan joomum, giyal caggal ko duumaade ga. Ñaama, ñaama faa giye ɗe takkondira fuu, joomum a tawan waawa yaade fey nokku kasen, koyɗe waatan. Allahu akbar. Koyɗe waatan, yogaaɓe wonta tawa wiya, "A, min ke wattu fuu kunko an naawa." Kunko an naawa wattu fuu a tawan, joomum fuɗɗi ɗojjude, ana iwde, ana ɓuri duuɓi. Nanngi buuce, iwe buuce faa fuɗɗi nanngude giyal. Kunkungal. Kunkungal. Ñaama, ñaama faa ñande wattu a tawan giyal ngal ñaamaama faa timmi fuu joomum. So wiyaa tan koyɗe nanngete. Nde wootere. So radio yiyaa fuu a yiyan joomum ñaaman jaati, a miilan so miri nanngi ɗumaati, ni nanngirta ni. Ñaaman faa timma. To so ɗum waɗi fuu kiya giyal ngal joomum oppe, so ñanndi watte heen, parce que so giya kay ñaami fuu kabaru walaa heen. Ana wadda ɗum. Ana wadda kulle jogaaɗe ana wulna joomum. Nannga gite. So tawa wattu fuu gonɗi ana waɗa ɗumaati gite ɗe ana ñaaña. Wattu fuu joomum ana ɗojja. Wiya, "A, min kay mi faamaay de, wattu fuu gonɗi ɗe ana toƴa, wattu fuu gite ɗe ana ñaaña. Wattu fuu ɗum ina ɗojja." So ƴeewi joomum, joomum tawa ana haani yaade to gite ƴeewete to, tawe so wonaa ngeeƴu ñawu. Ɗum ɗo wano fuɗɗi nanngude gite. Ɗum du ana wadda. Bon, yogaaɓe ɗum woni to a tawan fuɗɗan laato e joomum uɓe, uɓe. Uɓe ɗe waran sellata. Wattu fuu kurure yaltan, a tawan ga na maati fuu, fuu laato uɓe. So ƴeewi ɗum ɗum fuu, a tawan ñaw o nanngi ɗum. Ana waawi nanngude heeñere ɗum. Geeƴu ñaw o ana waawi nanngude heeñere. So nanngi heeñere nde fuu, a tawan joomum kibbe joomum no oolɗan. Wattu fuu reedu ndu heewan ndiyam, a tawan wattu fuu reedu ndu ana ƴuufa. Ɗum ka kañum e hépatite o nanndiri? A nanngi parce que ana wadda hépatite. Ana wadda hépatite. Parce que ngeeƴu ñaw o ɗum ana waawi nanngude e heeñere. Ni nanngirta buuce ni, ana nanngira heeñere. Noon nanngirta heeñere. Noon nanngirta. Nanngi heeñere fof ɗum woni ɗum laatike hépatite jo. Voilà. Donc hépatite joka ñaw, geeƴu ñaw o ñaw maati o waddi on ɗum. A faami? Donc, annde kay tan ko buucete ko ɓuri heewde. Ɗum ɓuri heewde. Ɗum yimɓe ɓuri anndude. Ɗum yimɓe ɓuri anndude. Ka e ɗum waɗa e kulle keewɗe, keewɗe ɓerɗe neɗɗo fof. Voilà. Ana nannga ɓooƴe ɗum, faa joomum ronka hiɓude. Ɗum ɗum fuu ñaw o ana wadda sifa mum. Ka ko ɓuri anndeede sanne ko fuu buuce ɗe ɓuri anndeede. Parce que ɗum so joomum ana ɗojja wattu fuu ɗum ɓurtorde joomum. Donc, so ƴiwi on faaji fuu, a tawan kulle goɗɗi heewɗi waran. Voilà, so ɗum anndaama raw fuu, yottataako toon. Haa to buuce ana sawro e timma ɗum, safaare mum won. Ɗum ɗum annde kay. Hono jaati so neɗɗo siktike hoore mum, hoto jaati huccata, hono anndirte ɗum ana e muɗum jaati, hono ƴiiƴam ɓamete na, hono hen na, hono hen? Bon, mi anndirte ni ɗum ɗum kabaru sifaaji tati na nayi. Kono en kaali jooni, mbimi joomum ana ɗojja. Eyyo. Ana haarto. Donc, ɗowru ndu, so joomum haartike fof, ko kartata, ɗum karɗi ɓante. Ya ƴeewe yeeso tawi ngeeƴu ñaw won heen. Ngeeƴu ñaw o e kartuɗi e kartuɗi tawete. Wonaa e ley ƴiiƴam. Ko ƴiiƴam ko ɗum ana waɗa. Ana waɗa. Ahon. Woni so woɗɗoyike. So woɗɗoyike. So woɗɗoyike, ko maati goɗɗi wonta aɗa ƴeewa e ley ƴiiƴam. pour que annde so tawi. Parce que so naati ley ƴiiƴam fu, ɗum woni bononde o waɗi. Jooni ka complication. Voilà, bononde o waɗi. Parce que ko woni e ley buuce, so nangi ƴiiƴam kay tan, ɗum woni witti. Ƴiiƴam. Jooni kadi ɗum yotti ƴiiƴam to fu, ɗum woni wakkati bonandama jooni. Voilà. Ka so anndaama fey ƴiiƴam ko, so anndaama wakkati fu, ana waawi sawrude. Safaare wo, ana sella ɗum. Ki ka kina annde e wakkati pati ñaama terɗe neɗɗo. Parce que ko kalmi ko so nangi ɓernde, nangi e buuce, nangi ɗum ati ɓooƴe, ɗum ati ɗum sawru ko ɗum kabaru ma tiiɗi. Voilà, donc kina annde law e wakkati pati nokkuuje goɗɗe fu nange, jonka joomu ronkata few. Voilà, parce que so nangi ɓooƴe, nangi heeñere, nangi buuce, nangi e ɗum ati ɗum sawrugol mum ana tiiɗi. Voilà. Bon, yogaaji ɗum so anndaama joom sifa wari fu pikiriŋaaji yogaaji won to watte ƴeewe so tawi kañum waddata ɗum pikiri mum o annde. So anndaama fu wiyete, a, ɗum kay, ñaw ɗowru raneeru waddata ɗum. Donc, anndeten law, joomum hokke safaare sawle law. Voilà. Bon, ko carte ko ka no waawi waɗe e nokku heewɗe. Bamako Gaawo, wona Bamako, nokkuuje keewɗe carte no waawi ɓameede. Annde ƴeewe ñaw o, ñaw o ley carte ɗi, annde. So anndaama ɗum, ana sawre. Safaare woni ɗum, gouvernement ene jowta ɓe ga sanne. E Mali fuu, to sawrete fuu, safaare hokke meere. Ana wayi hono noon woni hono no min nanirno gouvernement leydi ndi ɓami safaare banngal ɗowru raneeru. Ɗo njaaɗa fuu en tant que c'est ɗowru raneeru ɗum jaati ka woni e ma. Safaare muɗum sawre hokkete meere. So anndaama kay, kañum noon kay tan safaare ana sawre. Ɗum ana heddi waɗeede. Ana heddi waɗeede nokku fuu. So anndaama tan sawreten law, waɗa ɓeri, ɓe ngaɗa talkol tan hokke. Yaa to njaaɗa fuu safaare no hokke meere. A kina annde law. Bon, ɗum ɗum kina kaalen fa yimɓe faama. Fa laaɓa. Parce que ɗowru raneeru so anndaama ila e buuce fuu, safaare ko hokkete ko ana waawi nafude. Ka so nangi ɓernde, so nangi ɓooƴe, so nangi e heeñere, a, ɗum kay ko ɓooƴete ko sawrete ko, ɗum kañum e safaare walda. Parce que ɓooƴere boni, kina moƴƴitine. Ɗum jali sawrooɓe ɓooƴe. Toon joomum yahata, parce que fuɗɗi nanngude jokka e nokkuuje goɗɗe ko bonata. So ɓernde e ɗum nanngaama, safaare ko hokkete ɗowru raneeru ko hokketen pour ɗowru raneeru ndu santa. Ɗum du. Ka ko naati nannga ko, ɗum kina joomum yaha to ɓernde sawrete to, ɗum safaare mum, ɗum kay safaare wona meere de. Voilà, ko ɗowru raneeru ndu ka na sawre meere. Ka so nanngi nokkuuje goɗɗe, ɗum safaare mum fuu, So won nokkuuje ɗe bonni e terɗe neɗɗo na won ɗe nanngi. Ɗum sawrooɓe ɗum ɓe ana toon, ɗum ka wona meere. Ɗum ka wona meere. Voilà, parce que il faut que kaalen laaɓa. Yimɓe annda, wiya wali docteur wiyama meere, mi wari wiyama, a, kina wiyama kana ɗum yoɓe na ɗum yoɓe. Meere ko geɗu o ko yiya ko sawrete ko ɗum safaare mum meere. Ka ko bononda ko waddate terɗe ko, ko ɗum wari fof hono fuu ɗum e safaare mum à part. So nangi ɓooƴe joomum ya dialyse ɗum kay wona meere. So nangi ɓernde, ɓernde ana haani sawreede. So nangi, hono wiyetee, naati gite en na ko nangi gite, voilà. Sawrooɓe gite ɓe. Sawrooɓe gite ɓe, ɗum safaare mum à part. So nangi giyal kunkungal ɗum. Kunkungal ɗum, ɗum kina ope. Ɗum safaare mum à part. Donc kabaru o no heewi. A waawi nanngude hoore ɗum, joomum laato joomum a mila kanɗi. Ko ɗum mbiɗa yimɓe heɓa won to wara wiya a o ka hanɗi. A tawan ɗowru raneeru ŋabbiti fa ley muso hoore. Ɗum so anndaama tan so sawraama timmi. Donc, sifaaji mum ana heewi. Ka ko ɓuri heewde ka annda fuu, ko buuce ko. Annda ɗum ñaw ana heewi. Parce que a ƴeewi ley aduna hannde, ko jogiiɓe ñaw ana ɓuri yimɓe million 10. Ley aduna o. Ley aduna o fuu. Ana ɓuri million 10 neɗɗo. Ana ɓuri million 10. So en ƴeewi hitande hikka, bon, 2022 Mali ga tan, a hawrina fof ya yimɓe 10,000 hakkunde mumen. Ley Mali. Ley Mali. Ɓe ɗowru raneeru yiya e muɗum. Ana foti? 10,000 en. 10,000 neɗɗo. Oui, 10,000 neɗɗo. Voilà. To annda ɗum ana waylito. Ana raaɓa. Ana raaɓa sanne. Ana yaawi du raaɓa. Ana yaawi, ana yaawi raaɓude sanne. Donc kina so annde law fuu, bonannda mo waɗan. Parce que san ko laaɓete ɗowru, ɗowru henndu man waawa nanngeede. Sikki wala. Donc so joomum ɗojji tan witti. Ley yimɓe woni. Ley yimɓe. Kamar ɗum ana yiɗa wattu fuu. Ɗowru raneeru wona ɗowru raneeru o. Parce que ko ɗojjata kay fof ana waawi laata e ñaw goɗɗi won to. Sanne. So neɗɗo ana joomum ana ɗojja fuu pati ɗojja e ley yimɓe. So tawi ɗowru raneeru fuu. Udda hunuko ma. Voilà. Na totta yimɓe. Pati pewta e yimɓe so ɗojja. Ɗojja. Parce que ko iwata ley bucce mum, feccere mum fuu ñaw won heen, ana waawi waylitaade. Ana waawi waylitaade. Donc hono ɗum e banndu ana yiɗa kay so joomum ana ɗojja fuu, iwa e ley yimɓe, udda hunuko mum, ɗojja. So wonaa ɗum, so ɓiwraniru won toon tan laaton golle. Wallay famminike sanne, docteur, annda tan won ko min paami heen faa, alhamdulillahi. Hannde, hannde o jaarti neɗɗo muuyi yahde ƴeewoyde hoore mum, yalla wonaa ɗoyru raneeru woni ɗum. Jooni neɗɗo ɗoyru, fay so tawaama ɗoyru dunkira e makko, wakkati e wakkati omo ɗojja, bon, wakkati faa wakkati omo ɗojja, wonaa ɗoyru jokkondirɗo. O sikkitike hoore makko, yalla wonaa ɗum woni e makko. Hoto haani suppaade yahde ƴeewoyde? Bon, ɗum nokkuuji hannde kay, nokkuuji keewɗe won toon, ɗoyru ndu so joomum ana ɗojja wattu fuu aɗa waawi sawreede. C'est pas que comme si joomum yottike to menen to Point G, parce que Point G kay so neɗɗo yottike aɗa heewi fii a tawan complication o heen, ɗum menen min cawrata. Ka suudu docteuruuji pamaroy, CSCOM, CSRF, hein. Ɗum fuu ana waawi ƴeeweede so joomum ana ɗojja fuu, yahan docteur en won toon, annduɗo, ƴeewa, ƴeewooɓe ɗum. Ƴeewooɓe ɗum pour que annda ɗoyru ndu suudu ɗoyru ko ɗum. Parce que so joomum ana ɗojja karti walaa, na so karti won fuu joomum annda. So karti won fuu ana waawi laataade ɗoyru raneeru, ko ɗum noon docteur ana waawi anndude, omo karti ƴeewa. Bon, so tawi karti ɗi fee huunde walaa heen fuu, ka ana sikkiti ɗoyru raneeru ku, jokka joomum neldan yahde e nokku goɗɗo, ɓuri e anndude ɗoyru raneeru, parce que so ƴiwi e buuce fuu ana waawi naggude nokkuuje keewɗe. So ɗi nokkuuje keewɗe nanngaama fuu, ɗum safaara mum du, Point G ou bien Gabriel Touré ɓe ɗum watti ana waawi sawreede. No ɓiye ɓanndu en. Ka ɗoyru kay wattu joomum ana ɗojja kay fuu, suudu docteur fuu ana waawi ƴeewde. Ɗo ɓatti ɗum fof aɗa waawi yaade. Fof ana waawi yaade ƴeewa. Ɓe mbaawi du ƴeewde ko woni e ma, aɗa waawi ƴeeweede. So tawi ɗoyru raneeru na wona. Ɗum ɓuri, ɗum jaati ɓuri yiɗaade. Parce que so anndaama law fuu, yettataako dow. Ayi, tukka. So anndaama law fuu, sawrete law pour que pati bonannda wara. Sanne. Voilà, ka ko ɓuri yiɗde fuu, Madiga so yimɓe ronkayi fuu warta docteur. Fuu yahata docteur, ɗum woni torra. Bon, nde warta nde ɗum fuu, a tawan so ronki fuu, ñaw o janngi ley terɗe. Sanne. Tawan nanngi ɗo heewi. Nanngi ɗo heewi, kabaaru sawrugol ɗum ana tiiɗi, kaalisi bona, joomum sellata. Sanne, sanne. Ɗum ana haani kay, neɗɗo wattu fof ɗojja ka, ɗum ka wona mere. Sanne. No haani joomum hoore mum annda, a, ɗum ɗoyru ka wona ɗoyru mere, no haani immaade, yaa ƴeewa docteur ko ɗum woni e am. So tawi ɗoyru wona ɗoyru raneeru, ɗoyru ɗum ati wonto ko sawrete, joomum sawrete timmi. So ɗoyru raneeru du annde law, joomum sawre, parce que ñaw o ana waawi sawreede faa timma per. Ɗum waawi sawreede faa laaɓa neɗɗo. Faa laaɓa neɗɗo per. Voilà, so joomum ɗum, so safara ɗum du fuɗɗaama, safara mere, joomum sawrete faa lebbi 6. Pour que ñaw o timma e terɗe neɗɗo. Joomum omo safare faa lebbi 6. Ɗum woni jooni kadi so joomum anndi law. Voilà, anndi law. So sikkitike hoore mum, yahi law. Yahi law, docteur en konni wiide, a, ɗoyru raneeru ndu. Bon, e joomum. Joomum fuɗɗan sawreede. Sawreede. Alqadara lebbi 6. Mere, mere. Tawan ñaw o nanngaali terɗe goɗɗe. Goɗɗe. Nanngaali ɓernde, nanngay ɓooƴe, nanngay giyal kunku, nanngay nokku goɗɗo. C'est ça. Ɗum kay mbaawi sawrude ɗum alqadara lebbi 6 faa sella. Sella pep. Faa joomum yeggita ñaawi feyɗum. Voilà. Ka ko ɓen ɓuri menen men njiyata sanne ko fof a tawan joomum en waran, tawan nokkuuje heewɗe nanngama. Donc so ɗum noon woni yahooɓe to mon on to. Voilà, yahooɓe to amen minen to feccere mum fof a tawan wona buuce ɗe tan. Joomum wara a tawan heeñere nanngama, ou bien a tawan ɗumati kunku nanngama. So wari joomum, bon, a tawan kabar mum ana tiiɗi. Parce que ana sawre kay, ka musaka mum ana ɓuri heewde. Parce que ɗum fof sawrete à part, voilà. Ɗum joomum ana waawi waɗde lebbi kurɗi na duuɓi? Ana waawi waɗde hitaande. Yogaaɓe won ana lelito amen to duuɓi, yimɓe yogaaɓe won to ana waawi waɗde hitaande, ana leli. Pour que ɗum, parce que so nanngi giyal ɗumati kay fuu, joomum waawa yahde. Kina sawre faa ɗumati timma, oppe waɗe ɗumati. Joomum ana waawi waɗde hitaande dow suudu docteur. Parce que ñaw ana laaɓira. So joppiti joomum yehi suudu fuu, waylita yimɓe fuu. Waylitan, ɗum ko goonga. Donc, kamar ɗum joomum en nanngeten suudu docteur pati waylita e yimɓe woɓɓe. Njaha ndaaɓoya woɓɓe. Waaɓe faa safaare ɗum sawre annda. Bon, ɗum min kala min janngina, parce que yimɓe ana yiɗi waɗde suudu docteur ƴeewde yimɓe. Wattuuji so min kaali yimɓe paamata. Sikke wala. Warde docteur min njiɗa. Parce que so a wi docteur kay fof haali ñaw. Ayyo. Bon, yogaaɓe so wari, so a wi ƴeewata joomum, ƴeewataake fuu, paamata. Paamata. Mbiyan de mi yehi ƴeewoyde ñawɗo am, fay docteur en ɓe ciilini yiilata ɓe yitere. Ɓe njiilata ɓe yitere. Bon, hono ɗum e banndu o jogiiɗo o ñaw. Minen min mbaawa haalde o joomum o wiya ɗoyru raneeru woni e muɗum, yimɓe yaha haala e nokku fuu joomum wañete. Kamen mbiya joomum o mbaawa nadde ƴeewon joomum. Kamen kannata o ñaw ko ɗum woni e joomum, parce que kañum woni ñawɗo, wona onon. Ka yimɓe heewɓe faamata. Bon, so joomum yehi, ñaw heltike joomum, kañum yani ley saare waylita yimɓe fuu, golle o boni. Kammar ɗum warde suudu dogotoro, yogaaɓe ñaw iyo, yogaaɓe wonto min njiɗa. Parce que soit joomum waran, ɓama ñaw, naɓa ley saare waylito, ou bien joomum hoore mum ƴiwan ley saare wadda ñaw e dow. Wadda ñaw. Kammar ɗum kulle kewɗi yogaaɓe wonto warde dogotoro minen min njiɗa. Ka bon, yimɓe paamata. Kina ɗum du andi. Ɗum faamde ɗum an tiiɗi. Voilà. Bonnono jooni e jama o, so yimɓe ɓe njehi ƴeewde yimɓe muɓɓen ɓe, eɓe oɗon keɓa ɗin ɗon tiiɗallaaji wakkati fuu de? Wattu fuu tiiɗalla mum. Bon, yogaaɓe so anndaama ɗum, min kokkan joomum bavette. Eyyo. So yiyan ɗum a ƴeewa, parce que ɗum woni mo ñawɗo tilsi. Tilsi anndaama fuu. Eyyo. So tawi yimɓe mum woni bannge mum ɗum watti fuu, min kokkan joomum masque. Ɓe waɗa ɗum watti gant, ko ɓami ko. Parce que fey so joomum tutte le ɗum watti, so waɗi ɗum watti laaɓirta. So ley kaakol ko ñaamda, so tutti ley heen laaɓirte. Donc, kina joomum oɗon watti ko kaaki ɗi fuu laaɓe fuu quoi. Donc, kina joomum hakkilla e hoore mum. Bon, so ana wara ɗum ƴiwi ley saare fuu, anndaama law fuu. Min mbiyan joomum, "A, on joomum o waawa ƴeewde ɗum ni de, hannde kay waawa." Parce que o wadda, pati o waddana ñaw, o ñaw goɗɗo. Ñaw goɗɗo, ou bien mo on ɓotta on ñaw mum. O ɓotta ñaw muɗum, o naɓa kasi. Na faami, bon. Ɗum ka jooni, noddaandu heertaandu ana haani waɗeede e banngal hono ɓiɓɓe leydi ndi fuu, onon yahooɓe so ƴeewoya ñawɓe mooɗon ɓe, tinnoɗon njaɓon ko dogotoro en ɓe kaalta ko. Sabu dogotoro yo cawroowo noon, sago dogotoro ɗo fuu, yalla yimɓe ɓe fuu na keɓa cellal. Ɗum no woni sago dogotoro. Hay jooni, so tawi dogotoro wii a ƴeewata ñawɗo maaɗa, o waawa ƴeeweede jooni, haana ko cattina. So a sattini e ɗum ɗon, dogotoro woni annduɗo banngal ñaw. Ana waawi taweede so a naati toon on wakkati, ñawɗo ma o raaɓete ñaw muɗum o. Na aan jaati tawa won ñaw mo ngarduɗo aɗa waawi raaɓude ñawɗo o. Ay, ɗum ka fof, si en paamani dogotoro en ɓe, vraiment ana moƴƴi sanne sanne. Ana walla en, ana walla ɓe kamɓe. Ngoonga jaati. Famminike sanne e docteur Sekou Landouré. E docteur Sekou Landouré, e ñaw tuberculose o, ɗum woni ɗoyru raniru ndu. En kolli wiide ni omo raaɓa. Ñaw o, yimɓe heɓe, o ɓuri e yawde nanngude, na yimɓe heɓe o ɓuri heewde e muɗum. Worɓe na, rewɓe na, sukaaɓe na, mawɓe. D'accord. Ɗo, ɗum ɗum ana haani anndeede sanne. Parce que ñaw o, comme geeƴi ñaw o, ana yiɗi yimɓe déjà ñawɓe. Ƴeewa ni ñaw ana janji e mawɓe, worɓe mawɓe, duuɓi 65 e yaade, sukaaɓe pamarɓe, kañum e rewɓe haamili en. Ɓen ɓuri janjaade e ñaw o. Ka ñaw o ana ɓuri heewde yimɓe jogiiɓe diabète. Ana heewi e yimɓe jogiiɓe diabète sanne. Parce que diabète e hoore mum ñaw ana tampina terɗe. So terɗe tampi fuu, ngeeƴu ñaw ana yiɗi ɗum sanne, parce que omo yiɗi sukkoro. Bon, ñawuuji goɗɗi ɗum won toon, ñaw ana janja e joomum en sanne. A tawan ñaw heeñere en. Yimɓe jogiiɓe ñaw heeñere ɓe fuu ana heewi, ñaw o ana yiya e joomum en. Ɗum e banndu. Donc, ñawuuji goɗɗi won toon, ana waawi timminde semmbe terɗe. Bon, geeƴu ñaw ana yiɗi ɓe yimɓe sanne. Kamma ɗum so anndaama diabète won e neɗɗo joomum fuu, so wari suudu dogotoro fuu, min ƴeewan law law, so tawi ñaw o walaa toon. Parce que ko ɓuri tiɗde, yimɓe heewɓe ñaw o weeyo mum ana ley saare anndaaka. Sikke walaa. Ɗum heewi. Ana laaɓira yaade, yaade, yarta dogotoro anndaaka. Wallahi. Ko wiyata ko tawirte ɗoyru. Yimɓe no wattu fuu yimɓe ana ɗoƴƴa. Jokay sa ƴeewi. Ɗum walaa ɗo haaɗi. Aha, sa ƴeewi kay fof, sa wiya tawirte ɗum fof, goto yahata ley saare so watta yi masque. Yimɓe fof ngaɗa masque. Aha, donc ɗum ɗo kine annde. Donc so joomum won diabète, ɗum heɓi ɗum tan, ana waawi tampinde joomum sanne. A faami? Donc, ñawuuji goɗɗi won to hépatite ɗum, so woni neɗɗo fuu, ñaw ana waawi janjude e joomum. Donc, ñawuuji goɗɗi won to so anndaama e joomum fuu, min ƴeewan tout de suite so tawi ñaw raniru o ɗum walaa e joomum, parce que ana waawi janjude e ɓen yimɓe. Voilà. Mais jooni, a faŋi ɗo jooni haala debbo haamili. Jooni, est-ce que so eɗo e debbo haamili, ana waawi raaɓude cukalel ngel? Oui, oui, so sawraka. Ana waawi, bien sûr. Ana waawi raaɓude cukalel. So sawra, mais est-ce que e ley cuuɗi dogotoro ɗi rewɓe yahooɓe peesoyaade ko nande muɗum, ana ƴeewe yalla ɗum Waajibi, waajibi. Parce que comme e annda ley yimɓe hono foti woni e male joomum o e ley yimɓe woni. Wattu ni o joomum haamili wari so fuɗɗi o ƴeewirtaake ni tan, kina sifa ñaw o waɗa. Voilà. Parce que c'est pas comme si joomum hamini tan, wattu fof yehi tan. Tawi ɗum fuu eɗum waawi ƴeeweede. Wona noon. Kana sifa ñaw o wara. So joomum hamini wattu fof an ɓojja. Ɗum ɗum fof carte wona fof. So joomum yehi toon, docteur ɓe lanndota yalla hoɗum tampinta joomum. Donc so o wi omo ɗojja, nden ke ɓe mbaawi ƴeewde. Ƴeewde. Voilà. So wona ɗum, wona comme si so joomum hamini wari tan ƴeewete, wona noon woni. Kina sifa na wattu fof joomum a tawan terɗe ana wula taw. Joomum hamini dow terɗe wula fof, so wari fof ana haani ƴeewe so tawi wona ngeeƴu naw, ɓeyru raniru woni e joomum. Voilà, hono ɗum e banndu en. Docteur Sékou Landouré, so Allah arjingini neɗɗo ñaw ɓeyru raniru tuberculose o, hoɗum o haani rentaade e muɗum? Hoɗum docteur o wiyata o rento e muɗum? Pati ngaɗa ɗum, pati ngaɗa ɗum, ɗum ɗo ana janngina ñaw o, pati ngaɗa ni, pati ngaɗa ni. Hoɗum? D'accord. Ko haani anndeede tafon fof, so anndiraama won e joomum kay fof, joomum ɓama safaara mum faa délai safaara o timma. Parce que ñaw o ana laaɓira, ɗum arande. So anndaama e neɗɗo ɗum, so joomum ana yimɓe, ley yimɓe fof ana haani taweede kañum e hoore mum, haana ladda e yimɓe kasen. Suudu mum à part, ko ñaamirta ko à part, ko yarirta fuu kina joomum hokke ñaandu mum e feere, ko yarirta mum e feere. Parce que ko waylititte tuttaaɗe, ko raaɓata tuttaaɗe. Fay tuttaaɗe, wona fay kartuɗe. Wona fay karɗe. So ɗo njarda hollande wootere. Njarda hollande so won ɗum tan laaɓira. Donc ana haani taweede joomum ko ñaante fuu hakkille. Joomum so an ɗojja ɗum fuu, masque watta wattu fuu, tawe kañum ɗum ley suudu mum, pati ɓeyru ndu laaɓa. Joomum ana haani ɗum ɓama safaare mum ni ɓamirte, ñande fuu faa lebbi 6. Ko ɓuri nawde fuu, so joomum fuɗɗi ɓamde safaare, yii santanama darni safaare nde tan, ɗum wooɗa feyi. Parce que a tawan ñaw o, sembe mum fuɗɗi timmude, a darni safaare, mo yaha mo, voilà, janjan ɓura janjude kasen, a tawan so ñaw o immitoto e sembe. E sembe. So immike e sembe, safaare ko hokka ko nafata fey huunde. Nden ɗon ka nafata o kadi. Nafata fey huunde kasen. Kina wonde kasen. Kina wonde kasen. Bon, plus ɗum ana waɗa fuu, plus ana tiiɗi. Sawrugol mum du ana tiiɗi. Donc ana haani kay wattu fuu joomum ɓama safaare mum. Bon, ɓii Aadama renno e hakkille, neɗɗo waawi yeggitinde. Bon, kamma ɗum ana yiɗa wattu fuu neɗɗo ndaare, miccintino joomum safaare mum. Pati yeggita. Ɓattiɗo ɗum. Ɓattiɗo ɗum miccintinde ɗum. So ɗum en ngari fuu, min mbiya, "A neɗɗo homo ɓuri ɓattade ma an?" Parce que ɓii Aadama ana waawi yeggitinde. Beete fuu joomum miccintine an. Pour que ɓama safaare ma pati yeggita. Parce que wattu fuu so a yeggiti tan ñaw o janjan kasen. Bon, hono ɗum en kulleeji ɓanndu. So ƴeewa du joomum, buuce joomum fuɗɗi tampude fuu, ko joomum gollata golle sembe ɗum ati fuu, parce que waawa waɗde feewunde kasen. Yiɗi joomum heddo nokku gooto. Faa ñaw o rego e joomum. Joomum sulta tafon. Sulta tafon, pep. So yiyama joomum kay fof, so golle menen no ngaɗan ɗerewol joomum hana golle. Parce que so a heewi golle a waylita yimɓe fof. Sikke fof alaa. Ah, donc min mbinnan talkal holla joomum ɗum o ñaw joomum woni e muɗum, ñaw ana laaɓira. Donc o golle mum dartike faa lebbi 6. Onon ko on ngalaa sembe mum tan, so wonaa oɗon njaltinan ɗum ley yimɓe fey. Voilà. Tawi heddo kañum tan. Nokkuuje goɗɗe noon wordi. Sawrete suudu mum faa tamma. A tawan so fuɗɗi sawraade ɗum, so ɗum yiyama, fuɗɗi santude, balɗe 15, ɗum watti, bon, laaɓata kasen fof ana waɗa ɗum. Mais tant que ana laaɓa, joomum haana naatude ley yimɓe. Hono ɗum e bannde. Ha wonɗo safaare nde ana yetto tawa raaɓata kasen. Raaɓata kasen. Ko woni ley tun ka raaɓata kasen. So yettike ɗum fof, joomum ana waawi waɗde golle ɗum watti mo. Ka so joomum ana raaɓa, tant que ana raaɓa, tuttaɗe ɓama yiya won heen ana raaɓa, joomum ana ɗojja. Fey so lebbi 6 no joomum ana haani heddaade cuuɗi lebbi 6. Parce que tant que ana ɗojja ana raaɓa fof, joomum ana laaɓa. Caggal ana heddi ɗojjude ka. Ɗojjude ana raaɓa. Ana heddi raaɓude. Ana heddi raaɓude tan, joomum ana haani, voilà, waɗe ɗum ati nokku gooto pati raaɓa e yimɓe. Voilà. Sukaaɓe ɗum, so joomum anndaama, ana tinna sanne, parce que sukaaɓe ɓatto, parce que sukaaɓe, voilà, so weltike sukaaɓe no waawi waɗde golle bonɗe. Donc, hannde ten yimɓe hakkilla joomum, joomum du hakkilla. Voilà, parce que suka pamaro ka sembe mum, kañum e mawɗo sembe mum walla. So ñaw en naati e joomum fof, ana waawi waɗde bonanda. Hono ɗum e ɓanndu en. Voilà. Min fande meɗen ƴaɓɓade yeeso, docteur, aɗa anndi cukaloy kewkoy iwde duuɓi 1 yaade duuɓi 5 en, cukaloy kewkoy ɗoyru ana nannga ɗum en wakkatiiji. Fulɓe ana mbiya ɗum ɗoyru hooyooru, minen min mbiyata ɗum. Fulfulde noon ana heewi. Cukalel ɗojjan faa fekkora. Est-ce que ɗum ɗon kañum e ɗum yo gootum? Alda. Ko ana haani ɗum annde. Ni nanngirta suka noon, noon nanngirta mawɗo. So suka fuɗɗi ɗojjude faa ɓuri balɗe 15, balɗe lebbi en, ana haani ƴeeweede so tawi wonaa ɗoyru tan ɗoyru noon. Ka ko mbiɗa ko ɗoyru ɗojji kewɗi wonde e sukaaɓe ko wona ɗoyru rani. Ko wona ɗoyru rani. Ɗum ɓuri heewde diina ɗoyru rani. To maɓɓe to heewa sanne. Ka so anndaama ka ɓuri balɗe 15 en, lebbi en fof ne haani ƴeeweede so tawi wona ɗoyru. Jooni kam cukalel mum ɗum laati ɗojjowel sanne. Sanne fof, naɓa ngel dogotoro ɗo, ngel hokke siroŋaaji. Si ɗin ɗon nafay, ko suka haani hokkeede. Nden ka na waawi ƴeeweede so tawi ɗoyru rani woni e joomum. Ɗum ɗon haani. Famminike sanne, docteur Sekou Landouré. Aɗa anndi ɗoyru raniru, mbiɗa e ɗum heewi e leydi ndi sanne? Ne heewi sanne. Fa sanne. Onon to mooɗon to? Ko ɗum woni ko yettoto amen minen. Ko woni ley saare ko anndaa kam, ko waɗa waawa haalde feewi. Ko sikke fala. Onon ne ko yettito mon to fu tawan joomum. So an waɗi naati yettike ta, tawan joomum anndaama e mum, fuɗɗi sanne. Tan tampuɗo. Tan tampuɗo. So wonaa neɗɗo tampuɗo ka yahata ponse. Bon, kabaru man tiiɗi. Ka wona ɗum minen min njiɗi. Kina de wara law, annde sawre law. Ka so joomum renkiti fu. Ko ɓuri heewde fu, si wiyama, baali naɓaama fa ponse. Ɗum woni jooni ka. A tawan joomum tampi. Tawan. Parce que so yimɓe yettiri nden fof, a tawan kulle keewɗi boni. Tawan ko ta ñaw o sankitike, sankitike joomum, renkiti. Bon, ɗum en njiɗa, parce que en njiɗa, en njiɗa. En njiɗa, parce que, voilà, dogotoro inde mum welta heen. Noon. Voilà, sanne. Kabaru an tiiɗi. Vraiment, yimɓe ɓe tinno ni keñano ñawuji ɗi law. Ko cikkitiɗa hoore ma fu ndoga jottoɗa dogotoro. Pati kinnoɗa aɗa ɓama du. Aɗa anndi, docteur, eɗen jogii ɗo tiiɗalla sanne e ley leydi meɗen ndi. Hannde ɗo ngonɗen nan ɗo. Mi anndaa hoɗum onon dogotoro ɓe mbiyato e majjum. E laam leydi ndi ana jooɗi, ana ƴeewa. Sabu ɗum ɗo jooni waajibi kana kaalen ɗum. Hannde maatuɗo hoore muɗum seeɗa e ley 70% ɓiɓɓe leydi ndi fuu, a tawan moɗe jiilotooɗe ɗe, pharmacie par terre o. Ɗe yaata se ɓamoya, berebla gaade e mi anndaa, samperen gaade. Ɗum ɓe ɓamata. Bon, ɗen noon moɗe wakkatiiji a wiyan goɗɗe ane yalla drogue woni heen, so a ɓami balɗe ɗiɗi aɗa waawi sellude. Ɗum wartoya kese, ɗum warda dow semmbe. Ni jokkirta, jokkirta faa joomum ñande ronkiti fuu. Nden ka ronde dokke ɗo. Nden ka onon dokkete joomum. Sabu latto problème amen jaati. Ɗum, minen tawki ɗum jaati sanne. Ka ɗum ana waña. Parce que parent ñaw naati par terre, ɓe anndaa safara ko ɗum woni heen fey ɗum. Wallahi. Parce que to ƴiwata no heewi. Bon, safara du neɗɗo sawritaake ni. Ñaw sawrete. Sikke wala. Bon, sa anndaa ka fey huunde, sa anndaa ko woni. A yahan tan coodana mo, coodana neɗɗo soodirta saaya so ɓorno. Ɗum, ɗum farrati. Ana bonnani ɓooƴe, ana bonnani heeñre, ana bonnani ɓernde. Bon, so dowtoro sa yehi safara hokkirtaake ni. Waade kana ƴeeweɗa. Kine ƴeewe annde ko ɗum woni e joomum pour que safara hokke. Bon, so joomum ana yaha ɓama yalla yalla fula hono ɓe mbiyata ni, ɗum kabaru man tiiɗi. Parce que min anndaa fey huunde ko ɗum woni. Yogaaɓe fey wona safara drogue no. Wallahi. Bon, ɗum kabaru man tiiɗi. Ɗum so mbiyan kala haala mum, ɗum débat mum, voilà. Mais e tuberculose e pneumonie gootum? Walda. Aha. Hoɗum woni pneumonie? Walda. Ɗum du ñaw buuce. Pneumonie o ka buuce tan nanngata. Kañum ɗum ñaw mum à part. Kañum e tuberculose o walda. A faami? Sanne. Famminike sanne. Aywa, docteur, wakkati meɗen o hiɓɓi. Jooni ɓe kolli min tawi seeɗa woni ko keddoriɗen e wakkati o. Est-ce que aɗa jogii noddaandu fewde e ɓiɓɓe leydi ndi, hono ɓe ngatta se ɓe ndeento e banngal ɗoyru raneeru? Na du so ɗoyru raneeru joomum sikkitike hoore mum, hono haani waɗde? Ndun ɗon noddaandu. En général. Bon, noddaandu ko min kaalanmi pour que yimɓe annda. Neɗɗo fuɗɗuɗo ƴoƴjude fuu, ɗoyru so ɓuri balɗe 15 fuu, joomum ana haani ɓattaade suudu dogotoro, annde so tawee wonaa ɗoyru raneeru. Neɗɗo ɗum no seɗo ɗo e hoore mum fuu, wattu fuu ana seɗo, seɗo, seɗo. Annda ɗum ana ɗojja, joomum ana haani ɓattaade suudu dogotoro, annde so tawee wonaa ɗoyru raneeru. So gulɗaani ana wara e joomum, wattu futuro fuu joomum a tawan terɗe ana wula taw, wattu ñande fuu ana wara. So beete 8 ans, ñande fuu kikiiɗe waran, beete 8 ans fuu jokka e joomum ana haani anndude immo. Ɗum woni so ɗum tawti ɗoyru. Ɗoyru ndu, joomum ana haani ƴeewde so tawee ɗoyru raneeru woni e mum. Ɗum arande. Ɗum walli ɗum. So neɗɗo ana ɗojja, ɗum kay ɓii Aadama renndo fuu ana haani anndude. Haana ɗojjude ley yimɓe. Parce que a anndaa ɗoyru ndu ko ɗum sifa woni caggal ɗoyru ndu. Sanne. So ɗoyru raneeru ni, so a fuɗɗi ɗoyde yimɓe fof, a tooña yimɓe fof, parce que a waylatan e yimɓe fof. Fof. Donc ana haani a waawi raaɓude koreeji ma, sukaaɓe ma, rewɓe ma, sakiraaɓe ma. Fof aɗa waawi raaɓude ɗum. Raaɓude ɗum. To ana annda kay, so a fuɗɗi ɗojjude ɗoyru ndu timmata fuu, wattu fuu, hunko ko udde, uɓe joomum feyta nokku goɗɗo, uɓe immo jaati so ɗoyru mum wari, pour que yimɓe wonɓe bannge mum ana waawi hisaade ko so tawi ñawno. Voilà, so wonaa ñaw ɗum timmi. Ɗon ɗum yimɓe ana haani anndude wattu fof waɗat maati. Voilà. Famminike sanne, docteur. Aywa, docteur, yewtere meɗen nde haaɗi ɗo hannde. Vraiment, min calminiima sanne, min lannike jamma, e min barkiniima ɗum sanne e tinnaare maaɗa. E tinnaare maaɗa tawdeede e yimɓe wakkati fuu ƴeewooɓe Pinal TV, hokkude ɓe hakkille e banngal ɗiɗo ñawuuji. En mbiyan tan eɗen ñaago Allah, Allah hokku ɓiɓɓe leydi ndi fuu cellal, enen e maɓɓe fuu. Docteur, a jaaraama sanne sanne. Merci, Bori. A yettaama. Banndiraaɓe tedduɓe e ƴeewooɓe Pinal TV, ɗum ɗo wonnoo ko min keɓaninno e yewtere meɗen banngal cellal hannde. Docteur Sekou Landouré, kañum woni mo keɓɗon en, on fof ɗo anndi Point G to woni hono to gollata, mo tinni du sanne sanne e wallude en e yewtere meɗen nde. On njaaraama sanne, on njettaama, Allah hollu en jeɗɗire wareere. On njaaraama. Merci beaucoup, docteur. D'accord, merci beaucoup. A jaaraama.